assalamu alaikum harami hewri ke on fop la landis ko jawontre parti mo ala taw har ko jawontre parti mo nyande be yey pije ko hore internet do on nani déclaration be fédéraux be o ko IFDG wonbe hottigine ka ko honto be yaltude do be wada fi be hala fi wada be explique parti ko ne be wala wo fi on be wada exclu madum be arta o kadi sita yala giselu kadi be wala wadde ko hani ko be pottina mo be wada mo be ha mo be fala on ni yota hundu ko mo hewtal ton taw onon be fédération be foyido lama woni fédération be ngander pays to woni fédération be baaw be fop mabbe yibe lama est-ce qu'on femme o yalta do fuknde woter wada no men do déclaration ni ko on buru fo on buru fédération di Belgique on buru fédération Allemagne on buru be Amérique ben on buru be France ben do kono nangi o yalto ko wada umannaji gonto ana rol mono ido mari adjembe ko ki poydum ido lama kadi yalto go lotu yewta yewturi be wada be explique parti fo do andi kon wadi be explique yaltina be ka parti fo do andi kon wadi habe yaltina ko golle mabbe bondede wadi habe yaltina o yido sera gonko be programme gon be ari Cap Vert be geri tombe be classe to agada so ade nyo faadu do hakkil mola hore be joini moton be jon be mo ina t-shirt jeno golo vi sera GFDG be ari kadi Angola kadi be wadi dum be hewti Angola kadi be do de la fédération GFDG mo be no dal fi dum henda goli be dara wasi be jonna be no buudi dongal be hendo ko inne men da ko no hatta yaaji no hakkille monne on bura fédération Allemagne go on bura fédération kadi Belgique ma France ma be Amérique be hay Australie on meji to tak wara ton kon on nani ay ministre de l'administration ko wi ko do déclaration kambe général Amara ko déclaration Amara Camara ko mi emate de wi o wi wo hay pay ko 10 ans ko wa wa responsable hakkuno mo yalla pay ko 10 ans wa responsable mena pay ko 10 ans wa en ko bobo be non kala mo fet ala di hewtal 18 ans on ko bobo non on tigi do ande ka porto be sarian ko wi ko 18 ans après 18 ans si o compte hande kadi moko basela 18 ans 21 ans ma ha 36 ans on no haalde do yanto ko fisukabe on wado be déclaration ido lama go ko der ton ka o lama ka ido yalta do wada déclaration ni gonton miji to moja dum na role mon no wono jure don ona role mon no kono fo woni ko de jama erer inna do gollu golle maare ko waccire da ko gollu dum non ala jeyi be baawo be continue combat mabbe wono wonbe be inde be ala wadde golle be wuli ma dum do saayo hewti ko be ara wala ni fi referan don jimdi goni halde be paleji fi be arta de ballawa stay ko dum faale do be artu be nangabe mabbe wada be problème be arta de balle on faamal fusko no anda fi politique buri mo nebi ko tawdon mo ko hoolaare kadi wadi haabe adda be hewti ko be wonno si alla no immini goddo inno yimma to don inno jippina fi makko kono jip fi mo jippoto don jo ini tu hundu koji mon wala déclaration ngo benema bay mi yo déclaration mi donc fédération be de hoto gine mi hersini taw no hersini ha fi idikero dare yimbe no yalta do to wada kambe hore mabbe ko kambe won je parti mi anna ono do fodo wa don duwa déjà wada de esprit ono be wadbe de déclaration gido fop ono be wadbe di déclaration gido duwa wada de esprit don duwa sanctionner bayon anda fi politique o don doit sanctionner on anda no ko golle bonde waddon do voilà à très bientôt for the image mais yalto ko do wala déclaration ñu gonto fi don jonna budi so watana lila on sanctionné on hebe problème kadi fop anda fi problème so fala tawtude mamadi ma yalto wala be exclu be ko nebi on fala jingande be on yaay tawto be der ton créer un parti moni continue parti FDG ko parti politique parti CNR de men compta d'un parti politique donc men ko men di parti politique ko YDG ko etti kom parti gonton hay ben buri be ko bonno yido Mamadi Doumbouya fewno do wari coup d'état makko awa wala giselu be fambe be fe inno yeso kala giselu be fe inno yeso be ko Nations Unies be ko CEDEAO be ko Union Européenne ala ko be yar fi wota be sanction o kumpay ko fami na hore makko do kanko ko kan mo yettude décision tun kanko tun membre be makko ben ko wi no ko 5 septembre ko yo artu e gonga ono wonbe bambure modo ko ni bambirno don dadi sahabe kondani modo bi wada do dum man gracia be yaltina modo fi soutenugol Mamadi on taw non ko hakkile ko dum benta la loi de la programmation militaire intro ke yaji no hakkile monne
don ina do ala ki sellulu kono woni anda fus ande anna no iti no andi hakkille mabbe den nandi gandal mabbe nga ko do wadi be jettude be bada be der posti club yi ngi molanade donc à très bientôt for the mas wonde ji gon ton do suki gon ko fejjude mondon lageno no gérira non do suti lageno no gérira non donc so ala yide ko fewndi kon uttinane jamao